Kani wala hata siru abantu kole ma do abara hado chaka kuma tore akolwa wala mo ina wala mo buli sembe popol no no nanu aka ne modibo ma mini dalila on dernier min hado ba ala ma modibo wati ni holla de ko dernier min hado en gada dua ala fili kite ma alara mini sina dalila do ma alara chaka ma yoko mallo mallo fili kite ma alara wazu Allah je waza ma balle balle do ko de se min wadai yeso min wadai nane ba annabi jabi rakare duniya to wadi wazo be duda to wazo be dudi fajira wazo nane wazo kitida wazo to kon wato torai be wazo wajo be jomira otongi to kugo wazo be hore mudo amma wazo Allah wela balle balde do dai balle balde do ra yeso mer pase do mota wadi accident hakune gaungere me ganga La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam billahi wa azwalla mota didi fa hauri me gangan ga undiro to pam yinde jeta to mai surplus jende gotel Allah bari wi person de ko fere der mota mai de hore ma ko tabbiti nati ladde nyal de didi min dotebe hore me min heftade de lana be ko aidi a huwata lewru wadai lewru to anani habaru hala wol gol hakunde borongo de ngaundere chauffeur demari mota taxi mota petel ha soje darata do dagida e soje ban mado jogi bundugaru asara ile tempo mo so yonki bundugaru fadata mo wade jako ga mabai hako fro wala inda kaifi we control de ummi de e ko yali Allah iko Allah demari mota man de o borni mota manga dagida illa Allah muhammadur rasulullah wodi moduti to wallahi duniya wari ragare wallahi wallahi duniya wari lagare mini kam ndo yeto to ayibe nabi banda jorgol ya wulo sona jemaare akane ni wari fiigo mon modine tongle mon don rufa najipine chende akane modine modin tongal ma don rufa najipine chende to apullo ka hande anana furfulde hado to laru odo laru ko wodi islama